الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. هيو بندرابي جولبي هيو مجبي هيو يدبي المصطفى صلى الله عليه وسلم ko almudo mon Ousmane Jammalik Ba eden gandi wona ka wona jallo wona kan arte yewtere men qissa annababe en bino hayyo korka biden hayyo lailatul qadr biden hayyo julde hayyo Allah munyani en ha en dutti makade eden jewrida goto min fo siftina goddo o dum wadi ko adi fo bede wasiyo on e horam e hulde jomiraado subhanahu wa ta'ala ma en jokku darso men qissa annababe yontere fo laabi didi so Allah jabi nyande aljuma e nyande talata so Allah jabi nyande aljuma e nyande talata almudo foftorako bajorodo foftorako al mustafa dubi no ka se tati o foftaki haw wattu julde do jonde ko de guuti o fiya o yaltina wuro no dowo inde Allah foftorako kono non almudo saa fo ene foti jottade wada autocritique o do darso ko kalda ko ada fonno halde walla forano halde no kaldudani ko non fonno wade walla wana non fonno wade dum e foti wadde bada autocritique ko mojji ko jetta Allah ko tawfiq Allah ko fewani ko an seydan nduttoda e deftema nduttoda e dereji kadi ha beyda famuye ha beyda jangude ha mba siftinde e nam so wana no karantagal wala Ousmane Jammalik yewtanto on kono nelaado wi hayso aya goto mbawda ya halan bande en bandirabe sehilabe aynam wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah siftinde ndeysan ene nafa julbe gongdinbe be ganduda mawdi kinaari nefani qur'ana Allah be nefani sunnatul mustafa sallallahu alaihi wasallam be mbadi nafilaji ha Allah yidi be bandirabe sehilabe yo Allah yiden al mustafa sallallahu alaihi wasallam hadith abi hurairah radhiyallahu anhu o yi Allah lamdo so yidi jiado makko Allah wiye jibril mbedi yidi kaari jibril yid kaari la ilaha illa Allah muhammadus ayda Allah yidma Allah yeni yidi jiadum lamdo goto biyo jiadu mbedi yidma dum ko Allah goto wada dum heddibe sa ari ko gardebe nditorma bandirabe ko gardebe ndiwarma kono Allah wiyeni yidma so Allah yidima ndeysan o haalana jibril alayhi salam mbedi yidi kaari jibril yidmo jibril haalana do asaman o yide to do asaman to leydi te o yide bandirabe sehira o ne qabul o yide yimbe jabamo ndeysan yimbe jabbomo korsinamo so Allah hurima jiadum so Allah hurima jiadu jibril mbedi huti kaari huromo aha jibril huromo wonbe asaman kuromo wonde leydi kuromo dum wadi sa mo Allah huti sa yidi dum Allah huroma mo Allah yidi sa habima dum Allah habama on ko jiado Allah wali Allah dum no jeewa podda jidde ko mo Allah yidi jida ko Allah yidi jeewa ko Allah yidi kedada ko Allah yidi mema ko Allah yidi burdoda ko Allah yidi jahado Allah yidi njododa do Allah yidi aha وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيري سأجوني بلاس ميزك نون gede bolle puyde nan don munkar nan don ummoda don e on tele hoto yeb don sabu welani Allah metter Allah hejane men bandirabe sehilabe nam hadith rawahu al-Bukhari tongode makko ko 3209 bandirabe julbe Allah non be yidde halbo mo yidde Allah be o mo yidi be inna Allah yuhibbul muttaqin inna Allah yuhibbul muhsinin ثم ننجي الذين اتقوا ثم ننجي الذين اتقوا الله يدي بن موجين او يدي بن هولبي الله e ben kan hulbe Allah ben gon dadobe be bandirabe sehilabe ay nam so tawi annababe ma namdire ko kaliko be annababe nala e kadi ko namdi tebe no dum podden ko parande odo nyalomo mayete no bandirabe sehilabe neddo gila jibina mayde non tagal makko en teramu la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah koko mayete kullu nafsin dha'iqatul maut foken mayo be nam thumma nunajjil ladina taqaw ben fulbe Allah non ben dada ay nam wattaqu yawma
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت هم لا يظلمون كل يوم تدن الله كلكم قول لنا ما انتورون ونن مجي كن بني كلكم قول لنا ما انتورون بندرا بسهل بينام أن ما نام مين ما كان نام دتين كلهم لو فري ونن قوي من وانا حبد وانا دكتور دائرة من قولي من أرتين بندرا بسهل بينام فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين لا إله إلا الله محمد رسول الله النباب ما نام در بل جتيني ان نام در بل النباب جتيني هل كن جابر بندرا بسهل بينام ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين الله ندعين إن فون دبل يس الله يقول وانا جمتي وانا يوم وانا بابا وانا شيرنا وانا النبي إتوب وانا جمتي فوق إبراهيم ينهين كذا كعب ديساني بفون ديا دون دائرة نفرادون نفر ما دون كل الله نفرين كل الله بندرا بيجول كفر دقما شيرنا ما دقما أينام نعم دلنا بل إنجابي النبا ولا إنجابك هيم بالجنة هلكم بيرتين عثمان وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق النبا بكالي قوة المصطفى عدي قوة yimbe aljanna be bi alhamdulillah ko alrok en pewal so wonan alla en pewata annababe kali gonga al mustafa kali gonga hali gonga be biani daira amen parti amen groupe amen club amen ala ko annababe kali gonga bandirabe julbe e korka ka en nani vidéo ji kewde en nani audio kewde nden nanan en nadiyuma minen cerno amen buri daira amen buri minen mid kasbe rak sa nangi lawla amen ayafam yumma yafam nawla yafam bamma yafam kayna ya fam hoddi mon ja fam bali mon ja fam onon on dewata sirade kono en nani ko burdum bonde kono hay goto ummake hay goto biyaka halkima hay goto habaka hay goto sekaka wuttum sekaka en nani e demde medde fof kaletede ha tanke jolfu e pular e jolfu e pular mi suudani en nani halama e jolfu ma cerno amen buri be suñu serigne mo yalla cerno amen woni allah en nani ko en kabaka en e enda ko hawli enen Allah mo cujjantuɗen o Allah tagɗo en o gurnowo en o maynowo en o dokkuɗen ɓiɓɓe o rokki en cellal o rokki en qur'an o rokki en korka so wiyama Moussa ra en so da'ira men wiyama darde tan mbiyen joomum halkima en nani dadi wi ceerno mum woni Allah en nani konen mettinani so hendu ari mbiyen holko mbaɗɗen so sooña ari holko mbaɗɗen so jawdi maayi holko mbaɗɗen sen piyama holko mbaɗɗen ɗi ganda ko mbaɗɗen so tawi en ganda ko mbaɗɗen ɗum ɓuuri bonde e ko mbaɗɗen ko لا إله إلا محمد رسول الله نن بيدو كوي دفت ويندم تيرنا أمين يبي كوي لهم كلا دان كلا وليو ويبي دان إمام مالك إمام شافعي وإمام أحمد وإمام أبو حنيفة بيدو سيرنا مجفو تيرنا ما يبي دان ما بي تيرنا أريكو يبي دان يمبي جولنا ويتجدني دان ما هور ما تلنا السجن الله نبي ما كنيم يبي هين ومدين نكانو حال المصطفى صلى الله عليه وسلم nde yehi dow asaman annaba fo ndari bandiraɓe julɓe kanko julniɓe so wiyani allahu akbar ɓe mbiyata allahu akbar so rukƴani ɓe dugora jaab so ummataɓe ummata so en sami allah liman hamde ɓe mbiyata noon bandiraɓe sehilaɓe joƴlen imam ligi tan mbiya en imam sukkete o wiyani o yaɓɓe dane hay goto o wi ana seyid wolde adam bi abi anta ummi sa sallam ñande yumma dokar mane ñande ceerno ma dokarnade kanko wiyata teftefaneɗa ñaago dokkeɗa o sujje ndeysan allah yon ɓamto hoore ma leñol ma yafama yurmama walla sawfa yutika rabbuka fa tarda ko allah rokkata ma ko ma welto hen kono o wiyani mi yaɓɓe dade yimɓe bandiraɓe sehilaɓe so tawi ɗiɗo konguɗi ene yatta huno ko ceerno biyetata ko waliyu ene yaɓɓa dade yimɓe hoto paaɗen bandiraɓe sehilaɓe so sernaɓe e almuɓe e wajotoɓe so mbayanno Allah yiɗini walla kutoraki gandal kalani Allah wi kalan nelaɗo wi so ndena kaltan ko bone gandal yoni e Allah wi e nelaɗo wi so neɗɗo nefi ko Allah wi e ko nelaɗo wi o haalata ko bone bandiraɓe sehilaɓe aynam al Mustafa sallallahu alaihi wasallam o wi min woni seyid wolde adam te wona o wastake sallallahu alaihi wasallam aynam yimɓe aljanna bandiraɓe julɓe soɓe naati aljanna oɗon waɗi ko mbiyata ɓe mbiyata koɓe hulnoɓe Allah ɓe mbi laqad jaa rusul rabbina bil haqq wallahi annabaɓe kaali gonga alladina yattabi'una rasula nabi l ummi enen ma ndewen al mustafa hay gille men e Allah timmata sona ndewen Allah sona ndewen al mustafa Allah wi qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim so tawi oɗon jiɗi Allah
oɗon ɗamini yurtade Allah ndewe al Mustafa personnalité mondial universel numéro 1 bandiraɓe seeɗa keɗe ko yimɓe aljanna mbi وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم إنه هو البر الرحيم فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون لا إله إلا الله ولا مجنون والله أهانك سيدان على ما قدر المصطفى صلى الله عليه وسلم لسان ابن جودي الجنة قال لي ابن جودي بابراد نجودي سو بابراد بريد بي درجة الله أمت بي بسنغو هذا كبتو بابراد كم فوق ابن جودي ابن جاوه بشفر أدونا بندراب سهلا بينام وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون ابن جودي لسان ابن جودي كاني ابن جودي كالس ابن جودي برس ابن غفون نام دو غردو لسان بي enen kam hono mbaɗen aduna no aduna to holko gonɗen gonɗen koye théâtre gonɗen koye bawɗi gonɗen koye musique walla gonɗen koye qur'an horde altina horde alkamis ummade jamma juula sakko miskina hakkito kakkuɗo ayya koye ɗum ɗo gonɗen enam inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin emin kulno allah alladina yakhshawna rabbahum bilghayb eɓe kuli allah eɓe kuli allah kunna mushfiqin emin kulno allah min ñohorano min ñamaran tebbuɗi yimɓe waji ko sawnajo oyi jiiɓe bammakko oyi bammakko jogi yimɓe liggoɗo ɗum oyi so wadde employé o rokka ɗum ko jeeyi ko hawa ɓeydan ɗum oyi baba an oɗo o ñawi hakke ma oyi aha ɓiyam neɗɗo nawa hakke ma ɓuuri nawa hakke mum oyi ɓiyam saɗa maya ɗiɗi oyi hoto shirkin e hoto tooñ hoto nawa hakkeji yimɓe oyi bamma ko maayi e janay so o way kono haydara tinani o tinani ɗum ni omo juusa yimɓe omo haalda yimɓe ha janay so gasi ndeysan o hen kadi o fuɗɗi sunade oyi ɗo leeli jamro o yi bamma ko ndeysan ene jooɗe ɗo yooɗi ene ɓonni comci moƴƴi yeeso mum ene laaɓi o ɓuuci bammakko ɓe maɓɓodiri goto fof maɓɓi goɗɗo o oye bammakko ñumbunimo e nufuru makko wimo ɓiyam oye baba ko dañƴa ko rokkuma ɗum ɗo oye hoto shirkin e hoto tooñ yimɓe hoto tooñen yimɓe juulɗo en teddi to Allah sa ñaami tew juulɗo way kono jiiba ñamɗani sa ñaami kalis makko aɗa maha neɗɗo galle goppa galle mo maharam mbiya aɗa yaha ziyara walla aɗa yaha mawlud walla yaha ɓe goɗɗo hayso ka jaho makka a ñaami kalis janon neɗɗo o tottuma comcimo ya ñoto goppa mbasa timminde waktu a ñaami kalis mo timmani totteɗa ya taf a timminani totteɗa ya ma a timminani totteɗa simo mbasa wadde simo ha ɓenda a ñaami kalis janono oɗo kalis nafarama mbeɗe wasiyno hooregoɓe maçon eɓe menuisier ko wawi wonde foof tailleur liggotoɗo gouvernement sa yalti guila soa jippade a ñaami ko harmi sa jippima guila sa jippima guila midi soa yonde a ñaami ko harmi an jangguinowo ko noon an ndemowo ko noon kala puntuɗi neraɗo wi laysa minna man ghashana fa laysa minna kala jamfiɗo min jeyaka e amen Allah yiɗa jamforoɗo inna Allah la yuhibbul kha'inin eynam وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا وقنا على الله ركنا المجرى لكل الله ركما مجرى ونانين الجنة ودندي إن جينغول إبوسني جينغول أركنا ودي شابن جيدي جينول فوق شابن جيدي ملك وجناجي شابن جيدي ملك إن فيلم يرو وجيء يوم إذن بجهنم غير كلن جهنم بندرا بقصة كالر مني وانا هانجلن الله ko ha ƴeewede kala ɗoftiɗo annabaɓe ko hefti ɗum e mo ɗoftaki annabaɓe holko jogori heɓtade ɗum mo ñamtinade almoustapha mo rewade almoustapha wallahi summa wallahi mo gatfireɗo makko ficce wa yawma abdu zalimu ala yadihi yaqul ya laytani ittakhadtu maa rasuli sabila ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani wa kana shaytan al-insana khaduda e min de oɗo bonni feeram min rewe da'ira mabɓe min dewi gurmuji ha mbatti wiide yimɓe ko Allah neɗɗo mo Allah tagi mbiya ko Allah hoto hakkille ma woni bandiraɓe ngaren goppen sentiment émotion kutoɗen hakkillaji men Allah rokken hakkillaji ha ganden Allah ndewen Allah kulen Allah nanen aljanna mo bandiraɓe julɓe aynam inna kunna qablu
ندعوه إنا كنا من قبل ندعوه إنه البر الرحيم. من ندى النوم من ندى سمهروز من تاساك إغنيج من باباك إغنيج من كباني تلك من بدأ لوهي من بدأ هنئيم من ياغيك الله كنا ندعوه من ياغوم يا الله يا رحمن يا رحيم إنه هو البر الرحيم. يا الله سوء يرمين من بدر بسيلان ينترفان نجكن قصة عن النبي عيسى عليه السلام. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروا إنه الغفور الرحيم.